Si ɓe inni worɓe no ko worɓe, ko hakkunde Putin e Trump, hakkunde Russie e Amerika. Musidɓe, ngal bateau pétrolier ko Amérique men bloqueno kon bateau Russie ngal. Amérique jonniti ngal. E kala wonnoɗo ko nder bateau nder ton. Ɗon andi Amérique bloqueno bateau Russie ngal. Bateau ngal ko bloqua ko Islande, Lars Islande. Amérique inni c'est pour violation sanction américaine. Ko ɗum waɗi haa ɓe bloqui bateau ɗettengal pétrole Russie ngal. Ɓay ɓe bloqui ngal, Russie waɗi yito, Putin waɗi yito. Putin noon, no andirɗen noon, Putin kanko o watta bruit, o haalata, kanko o réalisé woni. Ɓay Amérique bloqui bateau ngal, Russie tawi déjà immini kañum force aérien mum, tawi fuɗɗike dogude ko hoore ndiyan entoura bateau je américain ɓe ɓen. Amérique Trump dari tawi Russie wona Venezuela. Wona ko waɗi kon Venezuela. Wona ɗo wata heɓude e Russie. E ko woni kon haalde bewa. Inna kanko attaque pays kala mo faala ko nder aduna Allah ɗo. Wona ɗum hewta Russie. Ɗo andi Kim Jong-un, président Corée du Nord on, ɓay Amérique attaque Venezuela, ko honno Kim Jong-un wi'i? O inni l'Amérique s'attaque à les plus faibles. O inni Amérique ko hoore miskinaɓe o ɓe yanta hoore muɗum. Ngal bateau Russie bloquano ngal. Ɓe jonniti Russie. Amérique jonniti Russie. Parce que fii honno Russie no mari kala ko Amérique mari. Kala ko Amérique bungirta, Russie no mari ɗum kadi kazalik. Woni sous-marin, woni tête nucléaire, woni, au fait, woni bateau marines, woni avion, woni militaire, espion, woni kala ko Amérique bungirta, Russie no mari fop. Amérique dari tawi kadi, Russie no mari allié. Parce que so wattanali hila, ko troisième guerre mondiale woni fuɗɗitade. Allah dandu e noon ɗum ɗon. Parce que Trump te fuɗɗike bewude. Ko o wino kanko, o attaque kala pays mo faala e nder aduna Allah o. Awa Russie hollimo. Wona ko waɗi kon Venezuela ko ɗo wata wadde Russie. Putin, wona hande fuɗɗi. Neeɓi Putin, Union européenne, Amérique, ko waɗani Putin mandat d'arrêt international. Putin ko fotaɗo nangede kala ko yaari ko aduna Allah. E ko makko ko fotaɗo nangede. Ɓay on tuma ɓe waɗanimo mandat d'arrêt international, ko honɗum Putin jaabi? Putin inni, woni Union européenne, woni Amérique, o suuɗaki. Ɓe fop maɓɓe ɓe andi ko honto kanko woni mo Russie. Kala hooliɗo hoore mum ko o gorko. Kala hooliɗo hoore mum ayiɗa feeti ɗa bewi. Aru tawa mo Russie nangamo. E kadi waɗe sortie makko no faalira. Hay joni, ko mo essaye nangugol Putin. Juste essaye. Ko ɗum inni o, ko aduna Allah ɗo, c'est le plus faible qui souffre. Parce que guerre so immike, ko miskina ɓen tampata. Allah dandu e noon ɗum ɗon. Bateau Putin blokanogal ngal, Putin hindike bateau mum ngal, e kadi Amérique wi honno fuɗɗi hande naɓe ha yeeso, kala ko Putin jeyi, kala ko Putin watta, kala ko Putin woniri, ɓe rewirta ɗon. Ɓe jonnitiɓe bateau maɓɓe ngal, e kadi ɓe watti hoore ɗon joni kadi ko Putin yaafa. Ko ɗum waɗi ɓe inni Allah dandi en troisième guerre mondiale. Parce que bateau Russie ngal ko blokano, Russie te décidi, te ɓe mobilisike, te ɓe décidi, te ɓe perike mi inni o. Kono Allah dandi en troisième guerre mondiale. Ɓe jonnitiɓe bateau maɓɓe ngal. Russie no mari allié, Amérique no mari allié. So woni pen, so fayi moƴƴa moƴƴa non. Ko miskinaɓe ɓuri tampude. Si on ndaari première guerre mondiale e deuxième guerre mondiale, ko ni fuɗɗori Piyoto so koyni ko peeji ɗiɗi nanngondirta. Wona pen alliéɓe ɓe okkito, ko ɗum watta haa saakito e nder aduna Allah o. Tawa ko ɓe alaa ɓen fus ɓurta tampude. Putin, kanko o accata sa waɗimo o watte. Putin neeɓi sa Putin, Union Européenne, Amérique, ko waɗanimo mandat d'arrêt international. Neeɓi ɗum wona hannde, ɗum neeɓi. Putin jaabi ɓe honno? Putin inni ɓe. Ɗo ɓe waɗandemo mandat d'arrêt international. Ɓe fop maɓɓe ɓe anndi ko honto o jooɗi, ko honto o woni. Mo Russie, mo Moscou, yo ɓe aran mo. Kala hooliɗo hoore mum ko a gorko, hiɗa bewi, aran mo nannga mo. E kadi so yalti o waɗi sortiji makko ɗin, so yalti international, aru nannga mo. Gila ɗum, ko hombo suusi? Ko hombo suusi? Mi inni, ko hombo suusi? Inni bewe, essaya juste ina nannga e Putin. Trump sikkude birdi birdi naɓa e aduna. O sikkude ko malayka, mo yi Allah hulata malayka. Putin, kanko o viki, o hii ko Trump hiyaali, o waɗi ko Trump waɗaali, o feƴƴini ko Trump feƴƴinaali. Donc, Trump ko petum makko, ko ɓiɗɗo makko, ko taaniraawo makko mi inni on.